Heditobe Kodo Radio International Assalamu alaikum barka mai wakati rande barka mai futugo be mun handar taskaramji Kodo Radio International Sudo Radio wada dum gam fulbe gam hande take fulbe gam yaru gidengal fulfulde so dar taskaramji Kodo Radio International Indiam Jamila Jibril Ladikos enanta Ayuba Lamido Munyal min wondi be mun der taskaramji hande mido yala on beddan sautu gumbar radio mon kam hedsugo taskaramji Kodo Radio International aran ni der taskaramji amin min da wondi be nanta ko baroji duniyaru hautade be nanta Abraman Gida do jarumi. To madalla assalamu alaikum hirtobe aran da horeji der habaruji. Gomnajo diwal Bauchi jinni darnde gam tabitingo jonde jam to diwal ngal. Yimɓe ɗuɗɓe doggi acci leydi Côte d'Ivoire koɗi ha leydi Ghana leydi Yaman yooli laana leydi Israila gomna Bala Abdulkadir horejo diwal Bauchi gongal ton wala du leydi Nigeria tiggi komitiwa ngam tabitingo jonde jam ha hukumaji pamari ɗiɗi nder diwal ngal gomnajo on tiggi komitiwa ngan ngam gasnugo jonde jam ha wuro Tafawa Balewa e ton wuro Bogoro o wi nokkuje den keɓi joɗago jam nder duuɓi 6 shaliɗi o waggini yimɓe tato kaykino mbiya umminay fitina ngam fitina halkay leddi ndin komitiwa ngan hawti e Alaramma Malam Faizu Ado Musa horejo maga hawtade bo e Reverend Father Musa wodi yimɓe 13 iftuɓe hukumaji pamari ɗin ɗiɗi hama e taadiɓe ndenka ha nder bolliɗe mako horejo komitiwa ngan Malam Faizu waɗi alkawal dow tabbitina jonde jam heɓake ha nokkuje maɓɓe hukuma kakkilanowa shukki ndiyam andiraka NIHSA andini wiigo jihaji 18 tammi fefnotirgo ma bo yiidugo e ndiyam Pasham ha nder asoye ɗiɗi nder lewru Septemba ndu gonɗen ndu hukuma kan famtini wiigo jihaji Nigeria 29 hawtade e Abuja ɗo fiida e ilammeji ndiyam hakkunde lewru woru go'ore lewru Joynabru ha wargo lewru Septemba nga beddi wiigo nder jihaji ɗi Pasham ɗam ɓurdata hallugo kanji ngoni jihaji Borno, Zamfara, Jigawa, Kebbi, Yobe, Plateau, Gombe e Kaduna yimɓe ɗuɗɓe doggi ha leydi Côte d'Ivoire ɓe koɗi ton to leydi Ghana ɓawo habre leñol ko ummake ha diwal Savana wi'amani leƴƴi gonja e leƴƴi andiraɗi piripore e gonɗi dow kerol Ghana e leydi Côte d'Ivoire ummini fitina wi'amani fitina kan heɓi asli ɓawo ni nde ɓe mbari ɓi laamiɗo gonja ha ko saabi ɗuɗɓe mbara nden bo ɗum yimɓe 10 doggi pe'itinati leydi Ghana ha leydi Guinée Conakry ɗum fuɗɗi nango ra'ayuji yimɓe ha dow ko larani waylutugo deftere shari'a laamu leydi ndin ɗum yiɗini ɗum nana ra'ayu yimɓe ha dow waylugo didaɗi leydi ndin ko hawti e duganago horejo leydi ndin Mamadi Doumbia tefa laamu jam'iyaji e moble ɗuɗɗe calake ardiɗo on tefa laamu to seni laamu leydi ndin foɗi noppi yimɓe ndayo ummingo seppore ko umminta fitina ha leddi laamu ngun wi jaɓata balɗe ɗe ɗum windi deftere hesere sawde shari'aji didaɗi leydi ndin ha laamu deftere hesere nden ni ɗum andini ɗum dungani mo kala tigga jam'iya parti politique muɗum
tefa laamago leydi ndin. Seni ko luuri e diiɗaɗi leddi kesi ɗin, hukuma leydi Guinée Conakry darni kuuɗe partiji goɗɗi ko hawti e jam'iya manga nga EFDJ nga Sello Dalin Diallo ardani. Kode Radio International waddanta on kubaruji e fulfulde gila Abuja laamude leydi Nigeria. Honoɓe leydi Yaman piɗi laana leddi mabo laana ndiyam leydi Israila ndimduka nebbam petur faago Israila jaynde andirande ABS radio gasni wiigo ɓe piɗi laana kan ɓe njolika wakkati ka habdatani ka fe'itay ndiyam ka fe'ita maayo Maliha ka yara nebbam to leydi Israila. Leydi Yaman waɗi banani faɓɓay ko ɗum wardi horejo mabo jagorɗo prime ministre jo leydi ndin e ministre en woɓɓe ɓawo kippolngol Israila yaari. Leydi Yaman ni ɗo ɗisi peɗeli masin habda e leydi Israila ngam jingango Falastinu en hombaɓe. Mobgal Hizbullah leldi fofo maari faago ha ardiɓe e ummatore leydi Yaman do shahada prime ministre jo maɓɓe biyeteɗo Galib al-Rahwi mo piyande Israila halkimo e ministre en mako. Bollowo do kongol Hizbullah andini wiigo yahudu en sahayoniyankoɓe kesitini toñade maɓɓe nde ɓe gaɗata nde ɓe mboyi bo toñorago yimɓe Gaza, yimɓe Syria, yimɓe Yaman e yimɓe Iran haɓe kalkata ɓikkon e rewɓe sonnaɓe e nayeɓe e bo yimɓe ɓe jogaki kaɓorle. O wi kippol ngol ni hangol hunciti anniya ka konne en kaɓɓi ka fooɗi wadgo bononda kalluka ha tarihi. O wi leddi Yaman ɗisi peɗeli ɗo jingana Falastinu fuu e saɗirmaji leddi ndin fiidata ko hollata Allah teddini ndi, nden bo ɗo holla alama hollugo ɗum ɗo maysoro leddi Yaman haro yabrango Gaza. O wi ɗo bo leddi Yaman tato lusino. Leddi Amerika e leddi Israila ɗo taskito hiɓɓi haɓɓa ngam tilfugo mobgal Hizbullahi ngam ni ɓe keɓa nasaraku natugo mawo leydi Labanon. Lesɗen ɓe keɓi narugel ha wakkati laamu leddi Labanon ɓawo laamu leddi Labanon ta'i kiita sankutugo honoɓe Hizbullah. Kabaruji keɓaɗi daga sirri gasni wiigo ɗum yerɓay honoɓe Pentagon ɓe Amerika faago leddi Labanon kamɓe kippoto Hizbullah ɓawo ɗon Israila yaray kippe ha leddi Labanon e piroje, nden ɗum elta honoɓe julɓe woɓɓe waftarɓe ɗum yerɓa ɓe mballa Israila. Ha jonta bayanol ngol ni holli wiigo ɗum fuɗɗay konu sankutugo laabi matotiral ɗi Hizbullah maysorto hidde ko ɓe ngaɗa piyande ha dow Hizbullahi. Seni wi'ama shaɗɗum ɓe jiita mobgal Hizbullahi ngam jonta Hizbullahi ɓeddi sembe heɓi kaborɗe kese to leydi Iran ko hawti e piroje dronaje ɗe ɓe pirata Israila. Nden ha jonta ɓurna mawɓe soja en leddi Labanon ɗum yimɓe Hizbullahi. Mobgal Hizbullahi ni to on gejjitay haɓidi e Israila duuɓi e duuɓi meedi honoɓe Israila haɗi Israila tetugo leddi Labanon. Kanjum waɗi leddi Amerika irni laamu Labanon sankita Hizbullahi heɓa Israila naata Labanon dow koyɗum ma wondi wartirandi leddi Israila bana ndi ma wori leddi Syria. Kerol kubaruji ɗi gonɗon komi jaɓɓotira e mon nda horeji nder maji. Ha nder kabaruji ɗimin taskani on nani ha dow wiigo gomnajo diwal Bauchi jinni darde ngam tawitingo jonde jaam to diwal ngal. Yimɓe ɗuɗɓe doggi acci leydi Côte d'Ivoire koɗi to leydi Ghana ɓawo fitina fetti. A yettama Abdraman giɗaɗo jarumi iga ɗo Kode Radio International.
keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. Enon bo min ɗo wondi be nanta rahoto lamin iga Kebbi lesdi Najeriya. Lamarde zuru heɓi lamɗo keso Sanusi Minka'ilu Sami lamiɗo tataɓo Malami Bagudu kanko wondi be nanta rahotol majum keɗe jam. Wati jihar Kebbi tabitani Sanusi Minka'ilu Sami tataɓo lato lamiɗo zuru ɓawo ni maide kanko lamiɗo zuru Muhammadu Sani Samu Gomadi Dabo gwamna Idris Kauran Gondu mo jele Kebbi kan tabbitini hala kan wakkati waɗi jungo o bo umri commissionajo hakkilango hukumaji lawan pamari e lamorde jihar Kebbi Alhaji Abubakar Umar Dutse Mali a linya ɗewre goɗɗen yagoto me general Magoro kanon bo linyangol yagoto kanko Sanusi Minka'ilu darorde lamiɗo zuru nden bo o wodi wato inde Sanusi Minka'ilu gomo tataɓo latike ni wakkati ɓe jutai ɗum lamiɗo on meta ngam ɗo ɗum wowi ni kala lamiɗo mawɗo funi Allah jaɓi yonki mun neɓata ɗum hokka goɗɗo ngam to ɗum accu balgal en non jaari nde wata jawabu ni kanko commissionajo hakkilango lamorɗe e hukumaji lawan pamari jiha Kebbi Alhaji Abubakar Umar Dutse Mari o wandini wiko lamiɗo jawtuɗo Sani Sami Gomadi Dabo seko wala o waɗi ko hani fuu musamman ma dukke leydi zuru o walli gwamnati Najeriya e bo lamorde zuru jiha Kebbi fuka wakkati lamu makko ni ɗon heɓi jahal yeeso musamman fama heɓugo laabi wato tokketeɗi e jiha Kebbi yago ton zuru ɓawo nden bo jangirɗe mawɗe heɓama enen kuje feere foni ɗum waɗi ɗum e lamorde nder zuru wakkati wata bayanu kanko Dutse Mari o yi'i gwamna Idris Kauran Gondu hokkimo umrore o lina ɗewre gonɗen ɓawo alti jabake waɗi jungo wigo yardake kanko Sanusi Minka'ilu Sami tataɓo o laato lamiɗo zuru dakini lamiɗo zuru martuɗo wato hukumaji lawan pamari nayi gonɗi les wato lamorde zuru ko hawti Dankowa Sogu e Sakaba Wakay e bo zuru ko funi ɗo en les lamorde nde zuru noon ɗum arti ɗum hokkimo ɗewle gonɗen joni ɗum rena wakkati de ɗum watta wato lamar ngam wigo ɗum holla sewo nde jalirmi himɓe zuru feere maɓɓe ni ɓe kolli nanki belɗum maɓɓe kolli wigo kanko mellaɗo on o suka noon laatiɗo woodi ɗowtare o woodi bo shahu yagoto ummatoje nden bo hettino ummatoje fu wakkati wato haajeji ummoy fewtol gonɗon Abubakar Malam Bagudu e gaɗoji ha Kebbi. A jarama Malami Bagudu iga diwal Kebbi lesdi Najeriya. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Ɓawo rahoto lami iga diwal Kebbi lesdi Najeriya min ɗo wondi be nanta taskaram fina tawa hautade be nanta Mammani Idrisa. Assalamu alaikum moɗo bangel min mbi'on min inde moɗo. Inde am ɗan Juma ɓe noddirtanmi amma inde am nde bindol ɓe noddiranmi Idrisa. Yawwa to an ummotoye? Min wuudu am ɗiɗon yeeso Magariya. Magariya ɗum Niger? Magariya Takitari ba wuudu am ɗon woni. To e Nigeria bo toye joɗiɗa? E Nigeria mi joɗake ɗo gondi gari lesdi Gombe huuna kaƴum mbi'etendi Tongo to ɗon lokaci haɓre uuda en sey min immoy sey min garti ɗo yeeso Babangida gongel garel mbi'etengel Korel ɗon neejo am hoddirana joni haka nder Babangida emi woodi miñire en ɗiɗo ɓe min kawti yaare ɓe ɗon yowo mi woodi mawnire en ɓiɓɓe kawren hamɓe bo ɓe ɗon yeeso damatur gongel garel e wi'e Lawan Kala. To woɗi ɗan Juma fanaten kuuɗe ɗe ɗe mbatta hamma joni a waɗa kumbiru ndu jungo ko iɗum nder fina tawa ɗum pinɗen tawɗe nder Hausa Fulani gilmi mi nana ɗume ma waɗi i nder kuuɗe fuu ka ko heewi
ko gimi ɗin tan ko ƴewdi gimi zam e ko nandi maji amma an sheɓta mbaɗa iri piijo ngo piitirde amma e kumbiru e woodi min woni dottijo am mi ronu garayaru ɗon bo sey nder fulɓe nder ladde to sey laati komi ɗumanto ɗo garayaru komi gimi mi fuɗɗa garayaru ɗo na'innoye daga mi accu sey mi dilli dawra mi yetta herkude ɗo mi ɗon waɗa yaalon mota yowwa ɗon har ɗekkitami mota ma seɗɗa daga mi wartu saare mota nde doggudi amin mi gartumi saare sey mawɓe sey mbiyam to kuugal mota ɗo accu aɗala ngal a heɓa gongal kuugal ngal nanguɗa ɓeɓe to min joni ngal kuugal nangaymi sey ɓe mbiyam ko on ɗonu baba maɗa man kay garaɗo mi fuɗɗi sangi fi ɗum wattako bañe goto a fuɗɗima sey ɓe mbiya kama boka en sarawni en ni to min bo gaskiya bo kanci ɗon emi nana modiɓɓe on geccoto en sey mbi min mi huɓini miiɗa sey mi ñooti guri min ɗo ɓe ɗerewa manda mi waɗi ɓe gabde on fuu mi haɓɓini kadi mi ɗon fiya e daɗɗo kama no lakkihol mbaɗtake kama no lakkihol mi laatani ɗum fijirde ni nde dillumi sey dillumi yoola adamawa nder jimeta sey mi fotti goɗɗo biyeteɗo alhaji awdu soja mai mandula ɗi gonbi lalli woodi inde maako yawwa alhaji soja man mai mandula sey min dillidi makko emi ɗon komba makko seɗɗa emo ɗekkitanmi nde oɗo dilla e jimeta sey goɗɗo biyeteɗo Musa sey jogiyam sey wi a tokkataɓe dala joɗoɗa ɗo woje makko mi joɗo woje makko sey mi joɗi woje makko on nde mi joɗi woje makko ɗon mbimi min faguri min giɗi mi ɗekkito o yahi o hooƴi wuro gongel colil mo taarumo kwana waddi hay ɓoyje ɗen o wuli geene ɗen o waddi ɓoyde o husi nder o wi mi yara nden puɗɗa lokaci ko ɓe mburtinoy ɗen ɗo ceede yooɓe naira 50 lokaci ko ngol wurtongol huɗɗa e majjugo amma ɗe piyama mi yeggiti duuɓi ɗi hanjino yawwa kawai nde jarmi emi waali nde fini e woodi goɗɗi piikiki o waɗanta ɓe régista o wi kinɗo piiki hanki giɗmi mbaɗen mbimi to shikina kawai nde fini nde komi gurimi makko ma kawai nde piima kawai sey o wi piiki kinki e régista ko hanki ɓe ɗekkita to daga mi wakki gurima kawai daga mi dilli Jimeta mi tokki Musa Hadeja mi tokki Garba na Garba ɗon soja mai mandula sey tawmo mi toon e lokaci ko Alima Kafo yahi Jimeta janaten lokacin nan emi ɗon yawwa har yan sanda ɓe dabani ɓe gari ɓe maɓɓi wuro ngo ene ko pere ko kolbaji an kam fi ɗum welani kawai daga ɗo ay woodi gimol ngol Alima Kafo to wimin ko wi'ata nder gimol ngol seɗɗa ko duniya ñumte an nder gimol ngol sey o wi caali to a yahi Jimeta fa min fa mi ɗoftatama to a yahi Jimeta ɓen ɗon ƴan sande en wonɓe e dammugal to a wari a wurtoto hamɓe ɓokkoto tagu yawwa noon o yewlugol gimol ƴara Fulani way wa yonki yahanaki ki ay cukuɗi yawwa ngol woodi so tawi tan ɗum woni to joni ɗan juma haɗɗon ɗo kombiru ndu mbaɗta holli min laabi ɗi mbaɗɗa ekkitiɗa ndu joni ɗo aɗa ngal kuugal iri ɗi nasarakuji mbiyata a heeɓi dow ngal kuugal ngal mbaɗta alhamdulillahi nasaraku ɗum kemmi na ɗaya min ni goɗɗo meeɗa hallangoyam ko wiya e fereyyam koye waɗanayam goɗɗum sorruni jomiro Allah kala kem na biyu min emi ɗon tefana ɓandu am mi tefata ko siwtotomi goɗɗo e woodi lokacin nde gotel min jehi Gombe ñande groupe noye hawti nda Salele nda Musa Santana nda Ali Daɗin Kowa moye nda Salisu Go Garma nda Safiyanu Ashana min boye wondi goɗɗo kare joɓeteɗo Jibir ɗan Garba kawtuɗo to sey min kuuli ɓe duniya e ɗon ɗum woodi goɗɗo pirono wanzami en mo kuriya emo toon kawye wala mo ɓe feral ñande ba'ate ɗon ɗum meeɗi godagoyam emi wa'ati t-shirt iri ñande ɗum ferdoyam ba'ate ɗiɗi amma kuma sey ɓe ngari ɓaawo toggoyel am ɓaawo am ni sey ɓe ɗumanki ɓaawo amande ɓe mayam ɓe keɓayam Allah lamɗo kalake madalla noon mbaldumi nde fini sey o hawtimi o nde min mbaɗi iri meeting ɗum ɗo min kawti gonɗuɗe kayya ko wala maɗɗe muɗum ko wala maɗɗe mum mi wurtake mbi to ɗum timmini min mi wurtoto mi yaami soña mi victoya har mi dilli sey ɓe noddiyam ɓe raba ate ɓaawo toggoyel maɗa to ɗon ande ɓe meeɗi goda ɗon ande kuma haɗi law min ko mbaɗaymi fo e duniya kala ko heɓiyam fuu mi wi'ata
mi wata mo gondumi ɗon mo mbata mi sana ɗo han waɗani a aɗala ne ɗum jawmi wata mi jomirawo Allah wa tawakkaltu ala Allah yawwa wodin lokaci nde nde mbaali mi ciya jamu mi tuute kama udu billahi heɓe mbi ay ɓen ɗo ɓe kuudata hakkil mbiɓe aa mbimi Allah laamiɗo yowiyam tawi goɗɗo ma waɗima goɗɗum heɗima jomirawo ala dama leñande ko dañeɗama ko heɓatama ko keɓata fuu Allah laamiɗo ɗum man taki yawwa Allah hanmi rokkata to mi yahi to a rokkama naira 200 to mi rokkama yoɓe Allah barkiɗi to joni e ndo kumbiru ndu mbatta kadi a heɓa fa ko kumtira haaje maɗa ɗum hande e jahango jogoɗa yaaji maɗa ko nandi majum to Allah e derdake mi teɗi e kumbiru mi waɗi hiduma ɓiɓɓe e kumbiru mawɓe deydey mo taali ɓe andiyam mi andiɓe bo ɓornari ɗon gayri mi itta seede mi sooda ɓornari ɓe yejjiti daga ko nangi gafelol alkebbaɗo mi humnere mi neƴi mi soodani tu barka ndu kumbiru to mi heɓi mi rema mi sooda dabbaji sai mi to mi hoori wuro sai mi wi'a to kakkilani to on kakkilanayi onon andi to on kakkilani to layi sai mbaɗon haaje moɗon komi warta to joni ɗan juma ɗumen giɗanɗa wargo lesdi difa ɗo fa musamman e nder wuro mayne sorwa fa lattake joni a andama ko samma kama duna e gi'a kama an mo ɗoma saboda no joɗoriɗa ɗo kammano to a wari fo e sabgaji a fiya tabbat wato ko giɗanmi ɗo saboda gaskiya alhamdulillahi e duniyaji gonmi eɓe jiɗiyam ko kama bono noye kala to ɗum watta sabga fo to jahani fu to mi wolwi haala go'o ɗiɗi tati sai ɗum waɗa ko jalgo to kumbiru ko imi fiya imi yima sai to goɗɗo wari daga ɓawtin ɗon e waɗandu muɗum sai ɓe hayda en on ɗon boɗejo ɗum mami seeda mi haari go iri noon wa don sabota tako am no jaɓraymi ɗum na ɗum iri no ɓe jaɓrata yowwa ko mbaɗaen fuu to a mawɗo to a pamaro mi andi ko tokkirenama mi wala mo kaɓdumi ɓe mi wala mo ko ademi gabandi ɗi gari yowwa alhamdulillah kuma to mi wari ɗo alhamdulillahi emi heɓa mi tori joni garki am mi hammi mi ɓura sati biyu an 30 ɗum ɗon mima hawti mi turinake wuro ko gekkimi to joni do hara ko rarti ɗum kumbiru woɓɓe yimoɓe bono ɓe zaman sey bindi gimi ko nandi majum amma onon to ñumi arema on gimeɗe iri ɗume fasaha gonɗo latti ko ñimto ɗon fof kimi ɗum i woodi fo sa a ila a pamaro a ɗon a nana kuma ngani hoore nane goore ñumtuɗa ɗo a waɗay dama kamay ɗum windi i ngani hoore tagu yowwa joni nangimol chatamana ko ɗan ɓoyro ko ɗan anati nan no fu wi to ɓe ngari ma ko ɓe gime to ɓe ngari ɓe gime kawoy walla goɗɗum kawoy gardama wala kone kawoy to ɓe ngari ɓe nangay gimol tan ayi haruna ujima nde o fuɗɗi gimol chamois o fuɗɗi gimol baɗalama kala raɗɗi ɗon kawti emo wima hanko ma sene nafi ɗum noon dilli to ɗan juma joni en gi'a e dow zamanuru ɗum finatawe meɗen ɗum kumbiru ima goɗɗi fiiji gargajiya finatawe kenan e ɗum yaɓtira ɓaawo nayi mbiya toon duniyaga ɓe jogo ɗum fi i juuɗe ɗe yigo no ɗum wori bote e nder ummatore useni emi ɗon toro ngal ɗo kuugal hangal ɗum fini ɗum tawi mamaji meɗen gara yaaru koɗoru ko nangi kalangoru jawje andi woni goɗɗum mbiyete ɗum jawje e ɗuman ɗo ɗum ɗo e duudandu e komsaru ni en anda fiyano en anda jitano ɓe nane ɓe anda ɗum woɓɓe ma tummuɗe biyante e ɗum yima ɓe gama gangaji ɗen ɗo en andi ɗe daga ɗe soro ɓe fijotat ɗo wala ko ɗen anda to amma joni zamani ɗum yiɗi wa'ilitoyi ɗi wa'ilto to gargajiya no useni mi ɗon nodda useni to en jom to ɗan joma joni en jottoto inchallah e dow jamol am yeeso min goodi radio baɗojum taskaramji e nder ɗemgal fulfulde kamma ɗum toggi kam fulfulde ɗum radio e wiye koode radio miɗi kooƴa kombiru ma dow e nder fasaha maɗa e baywa maɗa ndara yimango ɗum radio amin ɗum konngol fulfulde ɓiyete ɗum koode radio bisimilla rabbana allah sarkin dare da rana be
inde Allah mawɗo ceniɗo bo fuɗɗiray mi ɗan yuma fulɓe jemma waɗi jemma to jemma jammi kuma sey ko ay gari weeti ɗan yu kode rediyo ɗan yuma wallahi ma laymi tom dal en ɓaawo fulɓe pulla sey inde ladde lalley pulla sey ɓi pullo in kobo waɗi yeeso hulde waybono e mbatten ayatama mammani idrissa nder taskaram amin je finatawa heɗitoɓe tata woyteni taskaramji ko da radio international warinta mon darde go diga ɗo abuja lamarde lesdi nigeria miɗe yela on ɓeddan sautu kubbar radio mon ngam heɗugo taskaram ko da radio tv hautade be nanta radio faransa international miɗe yela on ɓeddan sautu kubbar radio mon ngam heɗugo taskaram ka daga ɗo ko da radio international lebbi jeegom temedere e nawgas e tati yimɓe mbarmi saabi ɗum ko accident moto jakarta docteur boubacar saho gonɗo suudu safrirde hôpital richard toll fodde yimɓe nawgas e tato keeɓi barmanɗe musɗe kamɓe fof e kuuɓal ɓe nawanoma to suudu safrirdu ndu saint louis e nder ɗum kadi min limi fodde yimɓe ɗiɗo maayɓe to legal jaksaw abdourahmane diagne ɓurɗo andirede was o maayi ke accident moto jakarta bam makko ena arta e darde makko e nder galle he samba ba o woni ɗo ko deggi Allah o jogi amen joggal jodgal o jogi amen ko deggi Allah hirande makko e bottari makko e fof makko mankani meeɗa mon kay ñalawma meeɗa mon kaldo ummi o mbo yaha o calculte iddo calculde ko dépasse marka mi diwli ɗum ko jooɗi tan sak kal sak gas hal sak o gasta goɗɗo ari hal sak goɗɗo ɗum kam ko ɗum ɓe seedniɓe ɗum to legal campement jijak fay kay ne dogno nokko moto jakarta o wasi fittadu makke accident moto sanu fay ko mawni ko ena arte e ballal makka faade nduɗon ɓesgu waaw lu bari la représente ci e koko heewi o daranno ɓesgu so tawi tan ko gonga tolninoma ɗo ganduɗa min ha joni mboɗo jokki waydemo sababu nde wonko maslantuno kam ko heewi kadi ko ganduɗa ko ina aranno e am mbiɗo wullito omo waɗanno hen maslaha ɗum tagui junggo makko kadi ko e galle he tan yiya no fewi so tawi tan ko eɗen kalda Allah e hurum Serigne Touba o junggo makko ina natno e galle he no fewi sababu nde yurmede makko e amen Majob Diop kanka ardi dognoɓe moto jakarta o wi ko ɗum ligguey kono sukaɓe yo jaaru hen hakkille lañmoño yobbu ci kaw tali bi holko nayi men to dow tali to wona fijirde ha gaña toon hoore makko wona fijirde kadi ha booma toon fittando makko eɗen poti dokrude seese ndentaɗen saabu kala nde choc nana wiyete tan ko joomen jakartaji ɗi mbaɗata choc eɗen poti rentade eɗen jahata seese eɗen dokra seese saabu neɗɗo o so ummima galle mum poɗɗa ko yaharude seese ngam yillade dañde ko nawtanɗa galle ma ngam ɓesguji maɗa mbawa naftarade Hawa Sow ko jeeyowo to jeere kuma o wi kala ɗo yahat ko moto jakarta nawatmo kono won hen jarata sese minen commerçant ɓe min cohlat parfois min daña jakarta goto ganduɗa kay nawnata amen coursuji amen e si des fois haɗa jola jakarta mo ganduɗa watta ko doktantene ɓen ɓe idondirata a Allah saabu ni ɗo ɓe jahrata ɓe dohrata sese ɓe mbaɗata course elle idondirata ɓe course ɓe mbaɗata te parfois noon jakarta mawɓe hini hen jolo sukaɓe hini hen jolo joni sa joli jakarta ƴettuɗama ɗo tene bolle paɗata hen Richard Toll sa yino dohrata tali he tan a hulat hakkude Saint-Louis Richard Toll e Dagana ene heewi ko waɗat accident moto won hen keɓe hen barmande musde ha janggo e jambe mbawta bom ruttade e golle mabbe Lamine Bayla Sen Richard Toll RFI Fobe fu haɗo min waddi kerol taskaram amin do darnde hukuma sudu radio kode international mo hauti taskaram jimai Ayuba Lamido Munyal mo woitin taskaram Amat Araf Abubakar Azare Jamila Jibrilla dikwas wiyata modon kirte jam